Haray kumpite ɗen, en arta e majje, fuɗɗoren Amérique ɗo wano woowrino. Hiɗon anndi mi yewtuno on hanki woodugol ɗii mbuuɗi ko duwa wallitoreede ka leydi ɗo, hino waɗi jiɓi liɓi no pooɗondireede. Woɓɓe no wiide ko ɗuyte, woɓɓe inna ko yo ɓeyde, woɓɓe no inna no wakkili, woɓɓe wakkilaaki. Hari ko hanki e juma e 0 heure, 20 décembre, si tawii no feƴƴiiɗi wotaaki, golle accitayno heɓaade ka leydi ɗo, fonctionnaire ɓen yaltine ka ɓe gollata ton, birooji ɗin fermé. Awa haray dey hanki e jemma muutiiɗo, ɓe wotuno ɗin mbuuɗi ka Congrès e ka Sénat fow, ɓe fottani huunde wootere. Si ɗum ɗon wotanooka, golleeji ɗin fow ka leydi ɗo jiiɓotono, birooji ɗin fow fermayno, gollooɓe ɓen fow wonta ka cuuɗi. Haray ɓe fottani, ɓe wotii mbuuɗi ko haldanoo yo wote kon e hoore welo welo hakkunde maɓɓe ton. Ɓe taw ko intérêt jamaa on ɓuri intérêt maɓɓe on kamɓe. Hiɗon anndi wotugol ɗin mbuuɗi ɗo no wondani ɓe, kamɓe wotooɓe ɓen, e satteende e cenɗe goo, ka Congrès ba, ka Sénat ba. Hiɗon anndi on mbuuɗi ko wotetee ko duwa ɗum sennditeede. État bee no duwa heɓude geɓal. Si tawii non an jeyaaɗo e on État ɗon wonɗo ka Congrès maa ka Sénat, a wotii ko tawata moƴƴanaa État maaɗa on, si wote hewtoyi ɓe jaɓataa ma wotande, ɓe inna a wotuno ko tawi moƴƴanaa État on. Ɓe faalaaka ma hannde kadi. Ko ɗum waɗi kamɓe wotooɓe ɓen kadi ɓe mari satteende. Ko bee ɓe calcula ɓe ndaara haa e nee si ɓe wotii ɗum ɗo, wote aroyooje ɗen, jamaa maɓɓe on wottanay ɓe. Si ɓe wotii ɗum ɗo, État mo ɓe représenté on no mari intérêt nder ton. Ko ɗum waɗi wotugol ngol wonaa huunde welnde fii ɗo. Haray non ɓawde ɓe wotii ɗum ɗo, lanɗo leydi ndin ɗo Joe Biden, himo duwa hannde waɗde décret dagina kon ko wotaa ɗo. Si décret on waɗaama, haray ko wotaa kon woni ko dagi. Haray ɓe faamondirno fii mbuuɗi ɗin hanki e jemma muutiiɗo. En iwii ɗon, en artay ka Donald Trump. Hiɗon anndi Trump ko 20 janvier woni e jooɗaade. Ko nden ñande kadi Joe Biden woni e immaade. Haray dey himo jokki eɓɓooje ɗen kanko Donald Trump fii o mandat makko saatiiɗo. Piiji buy yoga ko o foduno sago makko o hunnay. Nokkeeli buy ka Amérique humi o yaltinay ɓe ton. Si tawii aduna on wallitaaki itti ko duwa ittude kon. Wo kon to fuɗɗorta ko ka l'OTAN. Hiɗon anndi fewndo o laamino 2016, Amérique yaltuno ton. O inni e ngol laawol ɗo kadi, si tawii aduna on wakkilataako wallito Amérique ɗo, ɓe yalta e ɗen dolle. Wo aduna on fow yoɓa feccere, Amérique ɗo yoɓa feccere. O inni ko l'OTAN on o fuɗɗorta. O yalta e nokkeeli buy, si tawii ɓe jaɓaali yoɓude ko ɓe haani yoɓude kon, wo ko Amérique taw. Ɓee ɗo ronndantaako aduna on dolle ko aduna on fow haani ronnaade kon kamɓe tun. Ko ko lutti kon faalaa kon, Amérique kadi wo ko ɗum faalaa. Haray dey ko ɗum ɗon woni ko holli. Himo hebilaade fii yahugol White House, kanko Donald Trump e équipe makko. Haray kumpite ɗen hella Amérique kon, en ɗaɓɓay dawde waɗo. Mi arta e mooɗon jooni ko kiɗo kon e kumpite ɗen hella ka meɗen Lagine. Ene, hiɗon faalaa ñaameteeji moƴƴi e piriiji moƴƴi, ñaameteeji iwooji Afrique kadi Amérique ɗo, ɗaɓɓitee ɗii pilaasiiji Uta Tafsir Bari. Ɓe jogii Afrique market ji, kala ko faalɗon heɓay nder ton. Haray musiɓɓe meɗen ɓen iwa e ɗii État ji fow ara ɗaɓɓutugol ɗii pilaasiiji maɓɓe ɗo. Ko sabu honɗum ɓe ɗaɓɓitita ɗii pilaasiiji maɓɓe? Ko fii ko maaro ko ɓe yeeyata, ko ɓe innata Best Rice Jasmine 100%. Ko maaro ɗo, hiko mari gabbe juutuɗe, hiko mari gabbe taƴaaɗe kadi. Ko juutugo e taƴugo. Haray non bone ko ko maaro ɗo weli, ko junjumi warto buy noddirta ko. Ko sabu ko ɗo woni e jidde yimɓe ɓen kayitaaji, ara ka men woni ɗo ɗaɓɓutugol pilaasiiji maɓɓe. Haray ɓe jogii nebban, ture ko yaadata e ko maaro. Nebban non ne Petit Demba. Ɗan ɗo ko Lagine iwata. Ko nebban welɗan, ko nebban anndaaɗan. Ɓee musiɓɓe meɗen kadi taw ɓe hattinaa mbawdi. Nafataa ko ko woni wo, ɓe joganii ɓen ɗon kadi nebban ture. Hino inne Alibarka iwoojan Malaisie. Ɗan ɗo ɗan aldaa e cholestérol. Hiɗan moƴƴani ɓe ɓe hattinaa mbawdi. Ko maaro non, hiɗon waawi waɗde korigara, hiɗon waawi waɗde futti, hiɗon waawi waɗde maafe. Kala no defirɗon ko, haray hiko weli, hiko uura. Pilaasiiji maɓɓe ɗin, hiɓe jogii goɗɗo Webster Avenue. Adresse on ko Lewin 04 en Webster Avenue, hakkunde 167 e 166. Haray téléphone maɓɓe on, Webster ɗon, on waɗay 347 963 4317. Ko 347 963 43 17. Ɓe jogii pilaasi goo kadi Jerome Avenue. Adresse on ko 1770 en Jerome Avenue. Téléphone maɓɓe on ɗon ko 718 466 4501. So on noddii non ɓe ƴettaali, accon message ɓe nodditay. Ɗum non ñaameteeji ɗin ko lellooji. Yahee kisan. Wano min o wonɗo e waɗde ɗe kumpite ɗo, ko kon maaro mi soodata, ko ɗan nebban maɓɓe kadi mi waɗata. Haray on nodday ɓe, si ɓe ƴettaali, accon message e ɗi numéro ji maɓɓe ɗo. Haray mi arta e mon jooni ko kiɗo kon, ko yowtori e ɗe kumpite. Haray kumpite ɗen, en arta e majje, fuɗɗoren Lagine. Ɗum le en yahay ka Premier Ministre Lagine on, Monsieur Bah Oury. Hanki dey o heɓuno hoɓɓe iwruɓe terminal. Mokobaaɓe terminal ɓen fow hanki, accanaaɓe terminal ɓen fow hanki, jenteteeɓe terminal ɓen fow hanki, habbitorteeɓe terminal ɓen wonno ko seeni koɗagol Premier Ministre o, Monsieur Bah Oury. Ko hombo wonno ho délégation kamɓe seeniiɓe ɓen? Ko Alhaji Amadou Wuri Teli Boofi. Hiɗon anndi ko ɓen ɗon lamminaa terminal hella ka diina. Nde ɓe ari ka Monsieur Bah Oury, wooduno yewtereeji ɗi ɓe holli. Ɓataki ko ɓe winndi ɓe yooɓi, weeɓitangol mo, foccugol juuɗe toroo ballal e nguu laamu fewndiingu ka meɗen Lagine. Ɓe inni Telimele hino faalaa ndiyam, hino faalaa kuuran, hino faalaa lekkol, hino faalaa labutaani. Telimele hino faalaa o gouvernement yo waɗan ɓe goudron, gibi ka barrage Soa Petit, naatoy Telimele ka saare. Ɓay no goudron na haa ɗon hella gaa on, iwgol ɗon kadi naatoya Telimele, Telimele no faalaa yo ɗon waɗe ndelo. Iwgol Kindiya, yaha Telimele, iwa Telimele, yaha Gaawa, Telimele no faalaa ngol laamol ɗon kadi yo waɗe ndole. Hiɗon anndi Telimele ko préfecture tawaaɗo e ɓurɗi yaajude ɗin Telimele Lagine. Hiɓe keddi kamɓe préfecture ji jeego Telimele tun. Hino mari préfecture ji jeego ɗi keddi. Ko nokku himmuɗo wonɗo e tummbere himmunde kadi. Ko ɗum waɗi ɓe torike Monsieur Bah Oury, premier ministre chef de gouvernement on, yo hewtinan ɓe ɗi faaleeji maɓɓe ɗe ɓooje ɗo, ko ko ɓe tori ɗo, lanɗo laamiiɗo leydi ndin, ndaare si o waaway wallitaade. Haray ko ɗum ɗon wonnoo ko woni hoore laawol maɓɓe ngol, ko ɗum ɗo kadi wonnoo ko addunooɓe, ko ɗum ɗo woni ko bolli kañum premier ministre. Sen wii ɗon, en continuay, en yahay e o minisiijo lamminaaɗo hella ka ñaawooje. Haray ko honɗum ɓe fii ko ko feƴƴunoo Nzérékoré. Ka o ballon wonanoo joueede ɗon, fii o coupe Général Mamadi Doumbouya. Haray Kairaba Kaba, minisiijo lamminaaɗo on hella ka ñaawooje, o waɗi hito. O wii ko ko feƴƴi Nzérékoré naa Lagine tun ɗum woni e waɗde koy. Wo naa Lagine ɗum fuɗɗi sugu ɗin mujjijaaji, naa Lagine ɗum haaɗa. Wo konno ka meɗen Lagine ton wonɓe e waɗde propagande, profita ɗum ɗon jilla e politique, jilla e leƴƴi leƴƴi, fela gouvernement on, fela laamu ngun, wonde maɓɓe wallitaaki ɓen mayraaɓe ɗin famiiji tampuɗi. Wo yo ɓen ɗaɓɓooɓe laamu wonɓe e waɗde ɗum acca ɓe ɗaɓɓir ɗum ɗon laamu ka meɗen ton ka yimɓe maayi, waɗa ɗum ɗon propagande, profita ɗin occasion. O wii laamu ngun ɓe etike ɓen ko ɓe waawi kon kadi, kamɓe ɓe alaa koɗo e Lagine. Gine ɓe ɓen fof no fotana ɓe, préfecture ji ɗi Lagine fof no fotana ɓe. Gibi Nzérékoré haa Yoomo, Konakiri haa Beyla, Konakiri haa Kundara, kala ka waɗiri, wo ko Lagine woni ko heɓi mujja, ko heɓi kon ko Gineɓe woni ko maayi, ko ɗum woni ko barmi. Hara de min la justice on, lamminaaɗo on hella ka ñaawooje, kañum ko ɗum ɗo woni ko honde. O gayni ɗum ɗon non, opposition on wanno hitoki sam. Ɓe wii kamɓe hella ka opposition ɗaɓɓooɓe laamu, wo gouvernement Lagine, ɓe haajaaka ko Gineejo maayata, ɓe haajaaka ko Gineejo tampata, ɓe haajaaka ko Gineejo barmata, ɓe haajaaka ko Gineejo loroto. Wo si naa ɗum, laamiiɗo on hella ka ñaawooje duwaa ka wi'ude ɗum naa Lagine fuɗɗi, naa ɗon haaɗata. Hay si naa Lagine fuɗɗi, wo ko Lagine kon maapini en enen. Hara nde opposition on, ko ɗum ɗo woni ko ɓe holli ɓaawo nde o laamiiɗo ka ñaawooje ɗen won ɗon, waɗi on hito ko waɗi ɗon. Sen wii ɗon, en artay ka UFDG. Haray dey kamɓe kadi o inneteeɗo Souleymane Suzanne Konaté, halfinaaɗo on ka yewtereeji hella ka parti ton, conseiller jo Alhaji Sellu, wonɗo membre kadi ka ANAD, Souleymane Suzanne Konaté waɗi hito. O inni wo gouvernement Lagine ko maapi ɓe, ko aanini ɓe, ko honno ɓe jooɗorta hara ɓe maaki ka laamu, ko honno ɓe gerdata ɓe detuna ɗe jawɗe, ko honno ɓe gerdata fii ɗaɓɓooɓe laamu ɓen wota ɓattu ka laamu ɗaɓɓete naa fii ɓe laamu. Wo ko ɗum maapi ɓe. Si naa ɗum ko ko feƴƴi Nzérékoré, wo ko kamɓe laamu ngun organisation propagande ko waɗa tun haa ɓen ɗon maayi. Wonaa ɗi yewtereeji o ñaawo, laamiiɗo ñaawooɓe ɓen ko yewti ɗo, wonaa ɗum o duwanoo yo. Wo kono mo bee e ko aanni ɗum, mo bee e ko maapi. Laami ɓen Lagine fewndo ɗo, alaa haaju e ko Gineejo tampata maa maaya. Haray de Souleymane Suzanne Konaté, ko ɗum ɗo kañum kadi wowli e nder parti UFDG. Sen wii ɗon, en artay ka RPG. Haray ɓee ɗo kadi wanno jonnde maɓɓe wonde nden ka siège parti on Gbessia. Haray non ko honɗum Marc Yombouno holli, o ancien ministre du commerce, mo Alpha Condé lamminno hella ka njulayaagal. O inni dey wo fewndo o CNRD arno ka laamu, ɓe wiino ñaawooɓe ɓen wona yimɓe nonduɓe feewɓe. Justice Lagine on wona indépendante ka mise ƴettete. Wo kala kono kala ko ɓe innuno huunde ko ɓe huutori alaa. Wo ɓe ñaawooɓe wonde Lagine fewndo ɗo, wo ko Général Mamadi Doumbouya e ɓe wondi ɓen, ɓen ɗon woni e ñaawande. Si goɗɗo kondanete, justice on lanndoto ɓe. O accite, ɓe lanndete. Si ko yoɓine, ɓe lanndete. Kala ko watta, wo kamɓe laamiiɓe ñaawooɓe ɓen lanndoto. O ƴetti misal e wano Kassory e Damaro. Wo ɓe ɗo kondanaama e hoore dalil huunde ko ɓe detturni alaa ka leydi. Wo wano kanko Kassory, himo lette ɗon ɓuri hitaande mo nawni ittireede o nawre ɗa. O inni wano docteur Diané ka défense on ɗo Alpha Condé. Wo hay ko mawɓe makko ɓe mannoo kon ngu laamu ɗo jaɓi. Ɗon anndi mo kondana duuɓi 5 ka soketeeɗi kanko Diané e milliard 5 franc guinéen yoɓeteeɗi. E kadi kala ko o mannoo mawɓe makko ko mannoo, enen fof woni ko waɗa. Ɗum ɗo ko tooñe. O arti e Damaro, on ɗon no kondana duuɓi 4 ka soketeeɗi e million 10 franc guinéen yoɓeteeɗi. Ɗum ɗo fof ko tooñe ɗe humaaki hay non. Si ko ɗum ɗo woni indépendante justice on, ko ɗum RPG lanndi. Si ko ɗum ɗo woni boussole ko ɓe fodnoo kon hella ka ñaawooɓe, RPG in lanndike ɓe ɗo yo hetto ko ɓuri e yaawde kadi jawle maɓɓe ko jaɓaa kon watte ka ittaa ɗum ɓay huunde ko ɓe bonni ton alaa. Haray wano Damaro ɓe nattii mo sûreté kanko Kassory kadi ɓe wiino ɓe fokkintini mo laatino ma laatanooki mi anndaa kono kanko Damaro ene o hewtoyi sûreté. Ɗum noon Kassory Ba, Damaro Ba ene ɓe ɗiɗo noon ɓe hattina cellal fewndo ɗo ɓe morta balɗe ɗiɗi foofaango maɓɓe alaa e jottaade. Ɗum ɗo ko huunde maapinde. Hiɗon anndi wano Kassory o ñaawoowo ka CREF Yacouba Conté o wiino newnanii mo yo itte ɗon o nawre e labutaani ka lekki heɓoto. Ɗum ɗon laataaki taw. O fii nattugol mo maison centrale, ko ɗum woni ko ɓe woni. Mi yewtu ɗum hanki, ɓe adno kala butaane ko a waali ɗon, ɓe addi e nanngooɓe. O naɓano kanko ka soli maison centrale ma o nattanoo ka, haa jooni heɓaali ko laaɓi. En ɓurta humpitaade e saaji wonɗi adde. Sen wi ɗon, en artay ka CREF. Nde mojobere nde e o CNRD sin wi ko ko ɗaɓɓitira jawle ko détourna ko ko nanngira yimɓe bomɓe. Hiɗon anndi ko Aliou Touré woni procureur jo on ɗon. Ko ɗo kadi woni ko lammina ñaawo ɓen ka suudu ñaawirdu ɗon. Haray dey o ancien directeur port on Conakry, laamiiɗo on hella ka douane Conakry, e adjoint makko on, ɓe tuumida e détournugol, e pottingol, e martingol milliard 700 franc guinéen. Ɗum no hawra million 80 dollar. Pottini ɗum ɗo million 80 dollar, ɓe naɓi e konti maɓɓe. Ko ɗum woni ko nanngi ɓe. Haray mi yewtu noon ɓe inculpama hanki leere 9 heɓe ñaaweede. Haray noon kanko directeur douane on ɗon e ɗimo makko on ɓe wanno ko inte kon appel. Ɓe inni ko wiya ɗo kon ɓe wakkilaaki. Woni procureur jon inni wo ka kaso ton ɓe wonata haa ɓe gayne tefeede, ɓe gayne ñaaweede. Kadi ɓe kondanete ɓe yoɓa e ɓer ko ɓe ƴetti kon ka meɗen ton. Haray de Aliou Touré ko ɗum ɗo woni ko holi. Sen wi ɗon en arta e Besia ka rond-point Conakry ɗon. Haray ko yimɓe nayo woni ko maayi han e poto ko courant on woni ko wari ɓe. Ɓe ari wattugol courant on, tawi kamɓe ɓe hooreɓe maɓɓe ɓe faamondira. Ɓe nayo non ka potowal ɗon ɓe nangi ko ɗon kadi woni ko ɓe yoori. Haray non jama on feli ɓe ɓe courant goy. Ko ɗum jama on holli. Wo foti si ɗum wattete moƴƴintinete nokku goo taƴe nokku goo tokke. Haray ɗi ɓe anndi courant alaa en on nokku ɗo en gon senngo ɗon. Wo ko yimɓe njelo o courant woni waɗde ka meɗen ɗon. Hara ko wonɓe e tokkugol ma tokkutugol. Woɓɓe hanno ƴay ka potooje ɓee ɗo ko ɗon ɓe nayo no ɓe ndiya. Jama on ɓe weltanaaki dey iɓɓe fii o courant. En wi ɗon en artay e o parti PDC RDA. Hiɗon anndi mi yewtu non hanki. Mi inni o ɓiɗɗo Seeku Touré, Mammadu Touré e sonna muɗum woni ko hetti. Mi wattani on ɗon kadi ko Africa Guinée woni ko winndi. Si tawi ko non awa sinaa non ko ɗon information on iwri. E ne kañum parti PDC RDA o e famille makko on ɓe wi dey o yaltaali taw ka kene. Wo kono himo e laawol yaltugol mo ka dambugal. Ko yewtetee kon fof yewtaama, ko eɓɓetee kon fof eɓɓaama. Fii no o wondire ka kene. Kono non o hettaali ka kene taw goy. Haray dey famille makko on ɓay lanndamaandi. Haa hewti parti makko on ko ɗum ɗo woni ko ɓe seedi. Sen wi ɗon en artay toujours ka monsieur Bah Oury, premier ministre, chef de gouvernement on. Hanki ɓe lansuno ko ko innetee télévision numérique ka meɗen Lagine Kolo. Haray ko ɗum woni ɗum ɗo? Ko ɓeydugol doole, ɓeyda yaññugol, ɓeyda wallitagol affaire o télévision ka meɗen no newora. Tawa si a yooma a suivay RTG no laaɓi poy. Si a Beyla a suivay RTG no laaɓi poy. Si ko Zérékoré men, si ko Koundara haa ka wontirɗa e nder préfecture 33 ko Lagine mari kon, a suivay RTG hara no laaɓi poy. E kadi wo golleeji buy wonay ko heɓi. Sukaaɓe buy ƴettete golle e battane ko ko fokkiti ɗo. Ɗum ɗo kadi ko hanki premier ministre on woni ko ɓe waɗi nde jonde ɗo, ɓe fuɗɗi ɗe golle ɗo. Sen wi ɗon en yahay hakkunde Cosa e Koloma. Haray dey Cosa hakkunde ɗon e Koloma. Cosa haa Koloma mi faala innude. Manifestation molnaaɗo woni ko waɗi ɗon hannde ka Route des Plaines. Sukaaɓe ɓen yaltuno, ene jogii kaaƴe. Police ɓen yalti, ene jogii o ñama ko gaz lacrymogène ko pompata. Ko ɗon ɓe ñallira ɗo ndirde. Ɓe nangi woɓɓe barmi. Kono mi humpitaaki mayde heɓaade. Mi humpitaaki mayɓe heɓaade. E o manifestation ko wonno e waɗde. Sen wi ɗon en artay ko yewtude fii ngal cellal. Haray dey ɓe inni wo nduggu hino iwrude ɗe leyɗe ka njaareendi, wano Mauritanie, wano Mali, wano Burkina Faso, wano Niger. Wo nduggu no iwrude ton, ara tampina yimɓe ɓen ka meɗen Lagine tentini Conakry ɗon. Ɓe ni non, wo ngu nduggu wongu e adde no tampinde yimɓe ɓen, buy no ɗojjude yimɓe ɓen, ko yo wakkilo ƴetta ɗi maksiji ko duwa ɓorneede, fii daɗugol danda hoore muɗum, ngin nduggu wi ko woni e adde. Ɓe wi dey ɗe balɗe ɗo fof ka meɗen ton, kiɓɓe ɓen hella ka cellal, ko ɗum ɗo woni ko fewndi ton. Sen wi ɗon, en yahay ka MODEL. Hiɗon anndi ko Aliou Ba woni président o parti MODEL. Ko ɗum Aliou Ba holli, wo o CEDEAO ɓe alaa intérêt Lagine. Huunde alanaa ɓe Lagine. Ko ɗum si ɓe haajaaka e Lagine. Aliou Ba tori jamaa Lagine on, wo si Lagine sanjay ko kamɓe sanjata. Si démocratie heɓoto ko kamɓe waɗata. Si courant e nden heɓoto ko kamɓe waɗata. Si lanɗo bonɗo raddete ka leydi ko kamɓe waɗata. Haray yo ɓe sorto e CEDEAO on. Wota ɓe yowo e CEDEAO on kamɓe jamaa Lagine on. Yo ɓe wakkilano hoore maɓɓe. Mo no yigganeede ɓaawo ngon, ko kan kadi yo eto o yigga reedu ndun. Haray dey Aliou Ba, président o parti MODEL, ko ɗum ɗo woni ko holli. Sen wi ɗon, en yahay hakkunde Boke e Sangareji. Haray pont molnaaɗo no hakkunde maɓɓe ɗon, ko ɗon accident woni ko waɗi. Aaden gooto maayi, buy kadi woni ko barmi. Hakkunde Boke e Sangareji. Sen wi ɗon, en yahay Labe, ka ɓeynta ɗon Jonfo. Haray dey délégation coordination haali Pulaar on no habba janngo Labe. Ko hombo woni ko woni o délégation tentooɓe ton ɓen? Ko président on tigi, Alhaji Alassane Dala Ba, wattodude e Alhaji Souleymane Esba Telimele e waytayɓe no yoga ko coordination. Ko honɗum woni hoore maɓɓe yaagol Labe ngol? Kañete Jonfo ɗon ko huuragol o Kalifa Fuuta Jaloo. Hiɗon anndi biiɓen ɗon watta ɗon place Alhaji Bano Pita, hari coordination e maɓɓe tintidaali. Awa dey, janngo ɓe habba Labe kaynete Jonfo. Sen wi ɗon, en yahay Pita. O sous-préfecture ka ɓenta ɗon, Timbi Madina. Ko sous-préfecture ka tawata ko ɓatti guluuji 100 yimɓe no woodi e muɗum. Ɓe jogii poste centre de santé, kono ñawndooɓe alaa. Ko honɗum ɓe tori Pita ɗon Timbi Madina? Gouvernement on yo wallito tambito fii no ɓe heɓira ñawndooɓe. Jamaa ko ɗuuɗi no ɗon. Hiɗon anndi Timbi Madina hino golla no ɓuri préfecture ji buy Lagine ton. Sa hewti ɗon anndi ko préfecture wo kono ñawndooɓe alaa. Ko njo woni ton wonɓe e wallitaade. Ɗum non, bi hitaande 1984, o centre de santé golla Timbi Madina ɗon, ɗum woni duuɓi 20 hikka. Sen wi ɗon, en yahay Maama. Haray dey ko Abubakar Yaasin Jallo, o laamiiɗo hottu autorité de communication on kam, ko ɓenta kon ha laamiiɗo ɓe sonsɓe ka meɗen ton, ɗon anndi hankadi mo Labe, hannde mo Maama. O yiɗi e sonsɓe ɓen Maama ɗon kadi. Kono Abubakar Yaasin Jallo toriiɓe, wo kamɓe sonsɓe ɓen, ɓe heɓu par, ɓe heɓu leader, ɓe wonu yimɓe nunɗuɓe, yimɓe feewɓe, wallooɓe no tension ɗin jippora ka leydi. Taɓe winndu ko ɓe winndi wo, taɓe wowlu ko ɓe wowli wo, wo taɓe janngu kadi ko ɓe janngi wo, hara ɓe alaa dalil mum. Haray kumpite ɗen, ela Lagine on, en hombiraɗe Mamun ɗo. Mi arta e mon jooni e mooɗon e ko hikki ɗo kon, e kumpite ɗen, e l'Afrique on. Haray kumpite ɗen, e Afrique on en fuɗɗora e Sierra Leone. Haray de gouvernement Leone on, ɓe ƴetti eɓɓoode ko yowtiri fiyo carte d'identité nationale ka maɓɓe ton. Ɓe inni Sierra Leone ton, no woodi ton buy ɓe alaa kaydi. Wo carte d'identité nationale, hino moƴƴiri piiji yoga. Si a moƴƴinay kaydi hun, ko be identité. Si a sooday leydi, ko be identité. Kala ko watta, ko be identité. Si ko accident waɗɗa, ko be identité. Kala ko yowitori e ko jokkuma ma ko jokkuɗa ko be carte d'identité nationale. Ɓe inni gibi 1 janvier, ɓe waɗay ko innete kon contrôle, ɓe yurno, ɓe ɗaɓɓita. Kala wonɗo Sierra Leone ton, ɗum rewa koɗo ma takan. Tawɗo alaa carte d'identité nationale, ɓe nangi mo yahay kan. Yimɓe ɓen yo ɓe ɗaɓɓu carte d'identité nationale, ɓe jogito ɗum non. Bi laamu ngun holli ɗum hanki, hannde nokkeeli buy Sierra Leone ton. Kawon carte ƴettete ton, ko kufure woni ko ñalli. Haray non ɗon anndi, ko décembre wonɗe, feetooji ɗin hewti, hitaande lannay woni. Haray Sierra Leone ton, ene nokkeeli ɗin fow, yeeyooɓe no yeeyude, saññooɓe no saññude, doginooɓe no doginde, mo ɓe ɗaɓɓude arsike muɗum, laawi ɗin fow ko embouteillage. Sen wi Sierra Leone, en yahay Côte d'Ivoire. Haray de Côte d'Ivoire, o mo ɓe innata Tijjani, o wanno hannde hito. Hiɗon anndi ko ɗo woni ko addi o parti PDCI RDA Tijjani Thiam. Nde arin ko nambe je maayi, ko ɗo lontina wongo président parti PDCI RDA on ton. Haray o waɗi hannde hito. Ko nun Tijjani Thiam hon, wo parti PDC on ɓurto heɓude doole. Côte d'Ivoire fof alaa ka ɓe alaa représentant. O torike laamu ngun ɗi woteeji saati. Ko dandata gere ka leydi maɓɓe ɗon ko woteeji laaɓuɗi. Hara yimɓe ɓen yo ɓe resan, yo ɓe ɗaɓɓutu kaydiiji maɓɓe ɗin. Yo ɓe hebilano woteeji saatiɗi ɗin. Wo ko tongi PDCI ka laamu, wo ko woteede 2025. Hiɗon anndi wano Ouattara, parti makko on no haɓɓiti ko be o yalta, heɓi duuɓi 80 e duuɓi 2. Haray piiji buy jooni o taaqanaaka. O innaali o yalta ma o yaltata. Ɗon anndi o waɗi mandat tati, so o yaltoyi 2025 ɗo, haray ko mandat nayaɓo on, kanko Ouattara o woni e waɗde. Sen wi ɗon, en yahay Mali Bamako. E o région maɓɓe ko ɓe nodda ɗon Bandiagara. Haray dey ɓe waɗooɓe ɗi fitinaaji woni ko naatani on région ɗon. Ataki ko ɗooli jeeɗiɗi, wari yimɓe 26. Barmini buy, sunni cuuɗi kadi ko ɗum Bandiagara. Ɗum ko région jeyaaɗo e Mali Bamako. Sen wi ɗon, en yahay Djibouti. Haray ɗon anndi lanɗo français on, o yawno Djibouti. O yiidi e base militaire makko wonɗo ɗon. Awa, o yiidi e lanɗo Djibouti on kadi, ɓe yewtidi ko ɗuuɗi. Hiɗon anndi militaire ɓe français ɓe, ɓe wonti dongal Afrique ton. Wayi wa tete ka tamborɗa o yupporayɗa. Nokkeele buy Afrique ton ɓe faalaaka ɓe. Ɓe raɗaama Burkina, ɓe raɗaama Niger, ɓe raɗaama Mali, ɓe raɗaama Tchad, ɓe raɗaama Sénégal. Haray Djibouti ɗo kadi, français ɓe nulta ɓe yaltinɓe to. Haray noon, nde wiide président français o, woodi piiji buy ko ɓe yewtidi, eɓɓooje buy ko ɓe ƴetti. Sen wi Djibouti, en yahay Éthiopie. Haray nde Éthiopie, nde président français on wi Djibouti, ene ko Éthiopie woni ko o yaari. Ɗon kadi ko yiidugol e lamɓe nokku on, wooda ko ɓe yewtidi, eɓɓooje ko ɓe ƴettidi, fii Faransi wota continuer raɗagol ka meɗen Afrique to. Haray nde wi Djibouti, hannde mo Éthiopie. Sen wi ɗon, en yahay Tchad. Haray Tchad, o président transition maɓɓe ko général John, hannde o wonti maréchal. Ka laamu ngun haaɗi ɗon hella ka l'armée, ka darnde nden haaɗi ɗon hella ka towugol. Ko ɗum woni ko waɗana ka palais maɓɓe ɗon, cérémonie on waɗi. O ɓorna tenue maréchal, alaa ko yewtaaka, alaa ko waɗaaka. Ko ɗum ɓeyni wo lanɗo maɓɓe ɗo no moƴƴani Tchad. Ko lanɗo yiɗɗo ɓuttu, ko lanɗo yiɗɗo neweende, ko lanɗo yiɗɗo Tchad, ko lanɗo yiɗɗo Tchadienɓe ɓen kadi. Tippude ɗum ko be o hendo ko hendi ɗo grade maréchal. Haray noon nde o watta ɗum ɗo, o wino ɓernde makko no hoyi. O weltanike Tchadienɓe ɓen, hoolaare ko waɗa e makko kon kadi, o giray hande bonaade. Haray kumpite ɗen, en Afrique on, en hombiraɗe Tchad ɗo. Nanta e mon jooni ko kiɗo kon, toujours hella ka yaasi. Haray noon, ado en continuer kumpite ɗen hella ka yaasi, mi anndintina on ɗo taw fii ɓantugol honno attore ɗum, wota on yejju. Haray kumpite ɗen, en fuɗɗora e Allemagne hella ka yaasi. Haray dey Allemagne ko goɗɗo ƴetti otowa, dogiri wa ko war wartoto. Naati ka jamaa mooɓi wonɓe hebilanaade fii o fetto fendane, oƴƴi ɓe ɗon waɗi njowo, barmini 200 alma. Ɗum noon waɗɗo ɗum on ko Saudienjo, ko Arabie Saoudite o jeyaa, ko mo duuɓi 50. Woni ko waɗa jon. Ɓen neeɓaali wuren ko o heɓi kaydi Alman ton. Hare noon chancelier Alman on, ɓawde ɗum ɗo waɗi, o hewtuno ka ɗum ɗon waɗi ɗo. O inni wo ɓe ƴetta eɓɓooje ɗen fof Almaañ ton, fii dandugol ɓe Alman, ɓe dandita ɓe ko ɓe mari ko. Hara église kan on quartier ka ɗum ɗon waɗi ɗon, e neeɓe buy maɓɓe ɓe tumbodinno hannde, ɓe holli yurmeende, ɓe wallini o oɗo fleur. Haray noon, ɓe inni o Saudienjo waɗɗo ɗum ɗo Almaañ, golleeji makko ɗin ko golleeji bonɗi. Ɓe ɗaɓɓiti ɗeri makko feƴƴuɗi ɗin, ɓe tawi jikku makko on ko jikku bonɗo, golleeji makko ɗin wonaa golleeji moƴƴi. Ɓe ɗaɓɓitay noon wo oɗo fof ka leydi ton, ɓe hewtintina ɓe ka ɓe iwri. Sen wi Almaañ, en yeeya France, ɓen ɗon Mayotte. Ɗon anndi ko ɗo ndu henndu e ndiyam waɗi bone. Lanɗo Faransi on tigi yahno ɗon, waɗoy balɗe ɗiɗi. Haray dey ɓe inni Mayotte ɗo, wo ndiyam no manki, kuuran no manki, ñaametee no manki, lekkeele no manki, ka wonetee no manki. Yimɓe ɓen no waɗi lappi lappi, habbi balɗe ko duwa naɓeede kon, ko yahata yimɓe 800 haa 1000 woni ko barmi, ko yahata yimɓe 35 woni ko maayi. Sen wi France, en yahay Syrie. Haray de Syrie, ɓe inni Qatar udditi ambassade maɓɓe on ɗon hannde. Ndiya ñande Turquie udditi, Qatar kadi woni ko udditi. Ɓee ɗo fof e o lanɗo doguɗo Syrie hari ko ɓe ayɓe. Heɓi duuɓi 13 ambassade Syrie e Qatar, ambassade Qatar e Turquie alaa Syrie ton. Ene Qatar kadi udditi ambassade maɓɓe on hannde. Ko drapeau leydi maɓɓe ndi woni wifude ɗon. Ɓawde Turquie uddi. Leyɗe Arabu ɓen buy hino hebilanaade yaagol udditugol ambassade ka maɓɓe. Sen wi Syrie, en yahay Russie. Haray de Russie woni ko jaɓi caye ɗiɗi himmuɗe hannde kadi Ukraine. Jooni militaire ɓe Ukraine alaa e dartaade ko kala mo ɓe yi waɗɗo teni tentini si ko Russie o nannditata ɓe wiide teppere tan ko bon. Sen wi Russie, en yahay Ukraine. Hara Ukraine ko ɓe ɓe innata FMI, Fonds Monétaire International, jogitiiɓe ɗe jawle o aduna, woni ko walliri Ukraine milliard 1 dollar e feccere. Haray noon ɓe walliriino ɓe ko yahata milliard 12 e nder ɗi duuɓi ɗo ɗiɗi. Hannde kadi ɓe waɗani Ukraine milliard e feccere dollar. Ɓe fodnooɓe milliard 15 ɗo haa 2027. Haray ɗiɗo ko e ndin ɗo, nder ɗin ɗo woni ko itta. Sen wi ɗon, en yahay Israël. Haray de Israël, ɓe continue bombugol Syrie, ɓe continue bombugol Palestine. Mayɓe ɓen no ɓeydaade. Premier ministre Israël on mo yewteede kono alaa jaɓude accu. Sen wi ɗon, en yahay Corée du Sud. Ɗon anndi Corée du Sud, député ɓen wotiino itti lanɗo maɓɓe on. Haray ko cour constitutionnel maɓɓe on habbaaɗo e nder lebbi jeego. Ɗum noon, jamaa on no yalti ka yaasi wo ɗum ɗon no ɗuuɗi koye ɓe tañño kisan, koye ɓe dagin, ko député ɓen woti. Ɗon anndi lanɗo Corée du Sud o, o waɗno ko innetee kon loi martiale. O waɗi eɓɓooje hollugol doole, holla awe sanka, tawa innde parti politique ina yo wooda, radiooji ko yo ferme, militaire ko yo nannge, e ko wayta noon, ko wayta. Nde tawi ɗum ɗon ƴawnitani so on, o inni o firti kono ɓe jokki haa ɓe itti mo. Haray de jamaa on, ɓe jokki manifestugol ton haa jooni. Sen wi ɗon, en yahay Albanie. Haray dey o réseau sociaux mo ɓe innata TikTok, ɓe toŋanii ɓe hannde Albanie ton. Ɓe wi TikTok ɓee ɗo Albanie ton, wo ko bonde wonande leydi maɓɓe. Ko okkindirgol yimɓe ɓe memmina fitinaaji. Ko ɗum woni golle TikTok on Albanie ton, tippude ɗum, wo ɓe faalaaka ɓe ton hannde kadi. Ko mbo woni kolli ɗum ɗo, premier ministre maɓɓe. Haray kumpite ɗen hannde kadi en hombay ɗe waɗo. Ɓantugol honno ɗum, wota on yejji. Tawi joni ñalaɗen ko ɗum muuyi en e saaji arooji. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.